Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ene wayno en garti e windande men hande kadi eɗen janga karfeje nayyi. Eɗen janga karfeje nayyi. Ayi waɗini na jiide harfere nde ɗo ara ɗo ummoɗo ara ɗo yo fajorɗo. So waɗini ha dow ga wona qafara, ɗo kef, ɗo ko lamara. On paami ɗon. Nden noon en gandi kala ko wayni ko fajorɗo, kala ko wayni ko qafara, kala ko wayni ko kef, kala ko wayni ko lamara. Jonon oɗo so adima yo wani, hakkunde bindol yo wani, sara bindol yo wani, so serindima yo wani, ittata ko fa mawɗo fa tokoso. Wadde ɗo ko fa ay fa toɓɓuɗo, fa toɓɓuɗo, fa mbiya jorɗo, fa mbiya jorɗo. Ɗo ko qafara, so adima yo wani, hakkunde yo wani, sara yo wani, o serindima yo wani. Ɗo mbiyata ko qaf mbiya toɓɓuɗo, qaf mbiya toɓɓuɗo, qa mbiya fara, qa mbiya fara. Ɗum woni qa mawɗo qa tokoso. Ɗo ko kef, so adima, hakkunde, sara, serindima, kef, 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 kañum woni ka mawɗo e ka tokoso. Lamara, so adima yo wani, hakkunde yo wani, sara bindol yo wani, so serindima yo wani, so wonde allif waɗani wiye lam allif. So waɗi ni waɗi gelɗo wiye lam colal. Fof iwani la mawɗo la tokoso, fof ko laata wonɗo. Nden noon lamara woni lam so adima, hakkunde ko lam, wattande bindol lamara, lamara. Wada faami so adima hakkunde ko e lam e lam. Ɗum sabi mbiya lam ay ɗo woni lam e lam woni lam, o adi o woni hakkunde. O woni sara bindol mbiyama lamara, alama wondi mbiyama lamara. Deke o e o nandi inde, o e o nandi inde, lam e lam, lamara, lamara. Ɗo noon ko allif o wondi wiya lam allif. Ɗo ko lam allif nan nder makko ɗo wiya lam colal. Dakana fof ko la mawɗo la tokoso. Nden noon a jangi hande fajorɗo, qafara, kef, lamara mo jangunɗa o ɗo waɗa holle so adima, hakkunde, sara, serindima, ittata ko fa mawɗo fa tokoso. Qaf toɓɓuɗo, qaf toɓɓuɗo, qafara, qafara, so adima, hakkunde, sara, serindima, ko qa mawɗo qa tokoso. Kef, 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 so adima, hakkunde, sara, serindima, ko ka mawɗo ka tokoso. Lamara o so adima ko lam, hakkunde, lam, sara bindol lamara, o serindima lamara. So wonde allif mbiyama lam allif. Ɗo ko wondi koye ɗum mbiyama lam colal. Ni foti woni la mawɗo la tokoso. Windande men jeego ɓiire ko ni wayi: fa jorɗo, fa toɓɓuɗo, fa toɓɓuɗo, fa jorɗo, fa jorɗo, woni fa mawɗo fa tokoso. Qafara, qaf toɓɓuɗo, qaf toɓɓuɗo, qafara, qafara, woni qa mawɗo qa tokoso. Kef, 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 ko woni ka mawɗo ka tokoso. Lamara woni lam so adima, lam, hakkunde, lamara, so wattindima, lamara, so serindima, lam so wondi allif wiya lam allif. Ɗo ko lam colal, nani ɗo ko la mawɗo la tokoso. Windande men jeegob ko ɗo haaɗi. Ƴettu kuɗol ma e karnema mbañotoɗa janga ɗigga. A ronki yaade ƴeew camorɗomo ɗakkoɗa sara makko, o walluma ha jiita lawol. Aɗa yanimana walluma, noddu en e 00221 77 906 14 81. Mbaɗa yaya, mbaɗa li, jiya whatsapp o caggirɗa. Sa saggi a saggani ko ɗum jiɗmi. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah ren. Ko musidɗo mon, giɗo mon, almuda mon, dar e bowal, Yaya Ly, Kolda Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina.
on jaran, wassalam.